assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe kadi jangguiyankoɓe ha joni gonɗen koye refto meɗen fatiha. Allah wallino on mi hollino on ba jorɗo sinara mimarak allif lamara hasaqiru ara hatungu piccuɗo nunarak yanara del ayna balide piccuɗo kef wow ta jorɗo. ɗeɗo karfeje 15 kanƴe bindirnoɗen. bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. hande noon ko harfere saridu ɗa koyngal ɗa fara zadel ghayna baliɗo ɗo boridu. ɗeɗo karfeje jeegom kañum windantuma ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. amin noon jeyaken ko saɗi amin ko ɗo mbata tiginte wadde a faami e nder fatiha he karfeje 21 loorima hen ha ara jingandema jangdema ɓuura yawde. ko noon wamma keñiɗo on yadata en min jinmi ko jaarowo jam jam teskotoɗo paamowo seeɗa seeɗa mo ñangata o kanko rokkoytuma ko heewi koye. ɗum noon ƴettu kuɗol ma e karne ma ngara jokkoyen jangde meɗen. ay nani waɗanma ni ha ɓuura waɗanma ni ha ɓuura famnade. ɗo ko ba jorɗo ɗo ko sinara alif lamara hasaqiru ara hatungu piccuɗo nunarak yanara del ayna balide piccuɗo kef wow ta jorɗo. ko ɗo ɗeɗo karfeje 5 jangunoɗa kanƴe mballuma ha mbawɗa windude bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ay ɗeɗo karfeje 5 nanna ɗon kanƴe jahata aɗa cuppito e nder hen aɗa muta e nder hen aɗa cuppito aɗa muta. hande noon ko ɗeɗo karfeje jogom jokkandema hen harfere wiyetede ay soridu
harfeere ɗa koyngal harfeere wiyeteende qafara harfeere wiyeteende ay ɗowanno del toɓɓere nde ɗo ɓeydi heen wonti zadel wonayi ɗo wonno ko ayna baaliɗo piccuɗo toɓɓere nde ɗo ɓeydi heen wonti gayna baaliɗo piccuɗo ɗo wonno ko sooreedu toɓɓere nde ɗo ɓeydi heen woni daareedu ndeke noon ɗone kadi en keɓi ɗo henne jeegom ay ɗo ko 15 e jeegom so rendi rokkuma 20 e goo harfeere hokkuma 20 e goo harfeere ndeke a faami dangde ma yaawi ko wiyano karfeje 29 ittama hen 20 e goo ko heddoto jeeɗiɗi ɗen jeeɗiɗi ni sa jangoyi salatul fatih ay ɗe mbiyata alfatihi ɗo ay fanan ɗon ala e fatiha ay ɗe mbiyata wal khatimi ɗo khanan ɗon ala e fatiha ay ɗe mbiyata wa miqdarihil azim za koyngal ala e fatiha ndeke salatul fatihi tati nan toon moftane ma ko heddi ko fof nanɗo ɗeɗo kafe nan toon ɗeɗo kafe aɗen toon kewɗe nanɗo nan toon ayiɗo sa jangi alam nashrah shintoyɗo nanɗon ala e fatiha sa jangi wizraka alam nashrah simo nde ɗon ɗo winda wizraka ɗo zayyin nanɗon zaharaka nanɗon zakoyngal ayde simmona naasi nde ɗo mbiyata minal jinnati wannasi jinnati o jaa tongu nanɗon ndeke a faami ɗe gasi nden noon ko ɗeɗo karfeje woni ɗe ngala e fatiha fa jorɗo jatongu piccuɗo shintoɗo piccuɗo ay hun enlu zakoyngal ay khatongu piccuɗo ay zayyin ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi woni ɗe ngala e nder fatiha ɗum ɗo noon so rendi ko ɗum ɗo woni abajada mamo jangata o qur'ano o dow ha less yaltayi ɗo herne qur'ano o kamil mo jangata o dow ha less ko ɗo woni ko ɗo mofti naka noon ɗo so ɗiggi
ne wayno kaamilo a ɗigginimo ɗo so ɗiggi a jangi kaamilo a faami ɗon de ɗeɗo karfeje hoto yawde kadi hoto yawde ko ɗo sirru majje ngoni sirru jangde nde ko ɗo mofti hoto yawɗo kati hoto yawɗo ɗeɗɗo fof a jangino ɗe ko ɗe noon bindirɗa fatiha lesɗe ha jangi alam nashrah mayi toon sa jangi falaqi e naasi mata ɗum toon ayiɗo mbiyata ay khannasi ɗon ko ɗon e woni hatongo woni ɗo mbiɗa minel jinnati ɗo ko ɗon jatongo woni ɗo mbiɗa min sharri ɗo min sharri ko ɗum sintoɗo woni nder naasi he min sharri ene naasi ɗon keɓɗa sum toyɗo o ɗo mbiɗa khannasi o ko ɗon keɓɗa hatongo o ɗo mbiɗa minel jinnati o ko ɗon keɓɗa jatongo o jaaɗa falaqi ɗo mbiɗa falaqi ɗo ay falaqi o ko ɗon keɓɗa faawo ayden ɗo mbiɗa min sarnafasati ko ɗon keɓɗa hunendo o heddima noon za koyngal e zayyin jaha alam nashrah nan toon allazi an qada zaharaka za ko wanan ɗon allazi an qada zaharaka o oɗon zayyin za ko nan ɗon wisraka ɗon keɓata zayyino wona karfaja ma abadade ɗi timmi jangde ma yaawi ko sa wi noon ɗum ɗo jangitama ɗum ɗo jangitama ka anda taw mo andano jaɓata gantu ko sa anduno ko keɓɗa ɗo ko a andata heeɓi ko hewatinani jang windu mbawa eyi alhamdulillahi bil alamina mi hollima ngal ɗon alluwal nde wonno jangde coɗol baɗantumami teskuyema tan cohlumi teskoɗa no moƴƴi ko jangata ko hoto heño hoto heɓ windu jangu sa windi a jangi a wawi nafoorema ko an jeeyi wona min kono sa heñima noon a wiya aɗa heño ha ɓurta ma wawa ko a famata tesko woɓɓe nan toon ɓe jiyata hay batte ko nambay ko ɓen noon gonɗine wallodirde mumen jaaren jam goto kala heɓa heen ɓingel ma jangu heen ma jangu heen an hoorema ma jangu heen an janginowo ma jangu heen an janginowo maɗen codol janginirde cukalel ma ɓingel ma hen codol no janginirɗa ngel e nder limtoyago waɗanɗa ngel ferti haqqille maggel ari wawde yiide bindi o watta kala ko windana o janga ɗum noon heɓoto koye yaarude jam e wasde heñade ƴeewa kuƴol e karne ɓattina karne winda mbañirɗa janga ɗigga ka famani ƴeewa bawɗo ɗakkoɗa sara makko o walluma jiita lawol min de ko min yahoɓe min ganda holno min jahata ɗum saabi noon ne waɗe lowdi mofto e nder youtube mon ɗo dental diine tv
mbaɗɗa neɗɗa aɗa yeeɓa aɗa janga aɗa faama ɗum noon wadde kadi kaaɗen ɗo ko musidɓe mon giɗe mon saabu Allah yayani ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wassalam kalifajo mon nan ɗon ɗeɗo tan janguno ɗon goɗɗe gowoden so ɗeɗo yo Allah wallu yo Allah lewnu yo Allah reen yo Allah won gonjiɗo wanjito